nan bandiraɓe sehilaɓe bisimillahi watatullahi allahumma salli ala seydina mouhammadun wa sallim caggal yettude allah ene laaɗe julde rasul sallllahu alayhi wa sallam ko caggal joɗade jonde haɗiri jonde guilli jonde sehilagal jonde faadari sérema banda holto mi jiwri jondade sérema banda wayno hoɗi worɓe fulɓe hande jooɗoɗaɓe ene jewta mbiɗo yewta ɗo ena ko funeɓe tato ɓe lenodaki reedu muɗum waɗi ɗumen ko batte guilli holi ɓen funeɓe gonga jalal biso moƴi ali guelal jalala muɗum mbali ge wasari ma bara woyta kosam dañe babou alpha kahil saydi moɗi baran dembeli man gorko jalala kalnoma bonnani pula e kota enaɓe duwanaɓe en bonnani pula gorko toranoma tornani lornani ujjani bammi toran ko ɓiyetuɗi gomme kan abdou dembe yero bonnani ko wiyete parol galle bamol bonnani wiyete leydi farayse e guiɗo amen seydi amen dendaɗo gurnamadro puloy kiɗi kalaji pulodirko jamma caƴali wennogo ko dia hammadou mbare culo beleɓe garde awase ñague ñaƴa moletana jogui paɗori jamde jaam ñalla wala bonnani molistingo worɓe fulɓe joɗaniɓe mi leydi farayse ene nalda diawmat samba nayi e kalisaji gayna e leydi afrique mbaɗa banda oɗo juulema wuuri hakkude meɗen meɗen wonɓe fof meɗen ɗaɓe gurnamadro holi joɗiɓe hande jondari sérema bando enen en riɓɓe mumen gaddaɓe ñallani komin dia oumar samba abdoullahi ko fulɓe noddiri hajji bourisi ha madina kolel mbiɗa joɗodiɗo hande e guiƴiraɓam mbiɗa joɗodiɗo hande e miñiraɓam mbiɗa joɗodiɗo ene e tagganaɓam meɗen ɗaɓe gurnamadro kala e saa pistola herde mo nana toon nomi ñam jaadi ɗam dennamo basade sambe dalagi to ena e tumbu guitariste international o babou oumar boulo samba to ena e ɗima ko fulɓe haala jooɗo mbiɗen tawde ɗo ena e guiɗiraɓe amen mabouɓe sehilaɓe amen rennaɓe gurnama toon dia samba sagana waydour belal ene tawdara bando jeeyaɗo wiyete gasil samba jeewa gonga allah danayde hunduko ma oya gise hamidou badjo gorko babou seydi dendaɗo gurnamade noon en tawdara aristre ma bando jeeyaɗo ɗo wiyetema hammabou mbiɗen tawde ɗo ena e daganaji amen sehil amen dendaɗo gurnamade no diallo hammadi aali nodditeɗo simɓe diallo toon e ɗimaɗo julde gaale hedinaji 100% fulal labdi yayi bali mamadou oumar jeeyaɗo ɗo wiyetendi mago wali diallo e mbimo hayre men tawtata aritere ma bando woodi de kono feeñani toon noon keɓɗe dande tan e sehilamen dendaɗo gurnam aduna si sarif samba koy ene tawtata aritere ma bando weltinama e jonne joɗare nde kala e saa e cuɓiɗo amen dendaɗo gurnam aduna jum fatima ene tawtata aritere ma bando weltine e jonne joɗare nde kala e saa babou alpha kayli sayi mamoudi baran dembeli man woni abou alpha amadi julde ñaaƴo o beleɓe garni e wase so bando ena naati leydi farayse dennagal inde men rendaɓe gurnamadro tawateɓe to e leydi farayse tiguiral men ene wiya so gonga ari o fenade dogbaɓe siley saydi samba boubacar jogo jambelal modi diagne teddinama e jonde bande pulo min mbiya ɗum juulema wuuri e jammaji makko ka habsatou hamidou debbo e jooɓi jambirama ali modi jono caggal men nelaka bañi mbala beddaji albarka 40 mille pulo ba beleɓe garni e wasa ñague ñaƴa moledana ñaguiri paɗori jamɗe jam ñalla wala fuɗi mboru ɗum wasana ñamde ɗum waktu tan yiɗi ancani ñammadi oya gonga allah dane ɗo hukoma wasama abdoulaji tan yiɗi ancani ñamani tunani babi babtani ɗo kittiyatali jalli waynani babou alpha kayil saji modi baran dembel mano wi jawma sama mbimomina mi nelduma 40 mille ugoye ɗum ko juulema wori mi ɗokkima gaare biyeteki bara en bani mi leeko eno jamani ɗum keepiɗi ɗokkitini gallaɗi albarka en alaɗi ɗon jiɗumi e kan abdoul demba yero haɗata ɗawata bonnata jikka allah kan abdoul demba yero wi dia oumar sama mbimomi namo o wutte ma ndewnen minen duma ujunnaji capanɗe nayyi ɓuuɗ hawde 80 mille ujunnaji capanɗe jeetati ɓuuɗ
jam ko yaala be bane balle don jini me nyangala nyafa sudi dina watagi tete kurkani ya Hamadou Mbari julo bele be garni awase albarka 50 mil ubuya ujunaaje sabande ko udi ko yaala be bane balle be bonnane li farais albarka ina laade jam wa abu alfa kahin sani modi baran dem hilima ko onone yimbe men e seedaabe men daabe gurna magana kala isa be bonnani bulagu kala isa wasile abdou sile saydou nebe bele be garni awase e ba mamma abdou bele be garni awase e bonnani leydi gabo bonnani gaay leydi modi tani bonnani leydi senegal mo wuri baramat alfa kayil saydi modi barande belima ngayramat alfa amadou jooñaade o e baka ja alfa kayil saydi modi barande belima e boy jaalal so modi ali kenal jaalal mulu mbali ge wasani ma bar wayta ko sam dañeeno min jodi jonde arrestere ma banande ko le 8 si c'est moi l'an 2019 min jodi jonde arrestere ma bando do nay mois sodo kadi wallahi ko birame ke handi badi odo biro jalla abdurrahman mama salli hamad dare badani jaw mar samba do nay nuaso sanani ma bo nan taagi biro wala bamba do nan taagi biro ay jane baw jalla abdurrahman mama salli hamad dare albarka saadu jodi albarka nay be albarka kali saadi seba albarka kali saadi oro albarka kali saadi buya dullo jure buya bonataji kala jangani wurda kanda ka bala sam samba jula bal sinami na sama manam dade gela nangal kala biya bu bandu gela dane bonani lidi muri tan wete jaay bonani ko faraise babal fa kay sadi modi barande be imam sudi mo moji wallahi wayda ko do banani walla no bilali birama jinere be ko sataji ngari ti wuli sambayro no sedo mama sambayro o bonani lidi bil sige bonani lidi senegal bonani gaay lidi Mauritanie albarka premier fanel tan tunaji nogas albarka deuxième fois chamanta tunere français ba jamar samari ko hala be bane bal ha ni hali hala jalla abdurrahman mamma salli hamadare jalla mahmud adam umar salli hamadare bado bakile ko no Allah subhanahu wa ta'ala albarka bi idino galle ba makko ko be leena nay albarka ni tati albarka ni gen nayi wi ko hala be bane balle don jurme jom sara jom sa jalla abda sambu ni ditere ko da sambu ko nani ni da bu ya umar sama ni dala ti ma ga ni di gabo don jurme do ga ni da ni jalla ma ko bismillah jalla ko ke do ti kunta haaju jalla ma mashallah da worke mo bonani fo cece barka kadi dule mo wuri e fulbe ko di bari sayyid abdul hamid seyna baba jallo bele be garmi ala seyna ge naaje mo le tan ne ngiri faduri jamne Allah be bonani ni Senegal ko te madina ko li albarka e biti di mbose jaaw mar samanda bele be garmi ala seyna abdul jamayro bele be garmi ala seyna Hamadou Mbari tulo bado bakina gollo do wala subhanahu wa ta'ala abanu yitili di faray yimbe mere ndaami gurna madina tawate be tun hay ko ten gaccane bande e kala isa ono di de mabbu ko garno o di tan dembarella bele be garni awa seyna ge mo le tan sabu saga na baydu kala ani gisa hamidi badde o do bande o di le buri ne na tatu ne no tahiri ko ma bismillah mon abu alfa kay saydi modi barande be lima pulla ba alhamdulillah rabbil alamin nyalmaadi digeri ganti hado bural nongo don o tawaade bural ronaade bural sattaade bural haalantaade bural sat bural moro ko mori yaado cuguri bodi tawi cuguri padaani atta ko hoore jangere keeno pulla ba nane do ko saydu silli yerel balla mamoudou demaali ko arko dir kullel tata dan worbe fulbe kawruno ko golli ko kawrunon ko gandanɗa hoore ma on golli albarka gandanɗa hoore ma nanallaji moƴƴi ɗi albarka gandanɗa hoore ma nanallaji badɗi fayidi ɗi albarka gandanɗa hoore ma nele ɗe e nelde ɗe e jungo Oumar Samba Abdoulaye e balɗe e ceggita ɓural non ko ɗo mo tawaki ɓural anani ɓural arataki bisimilla Oumar Samba Abdoulaye yalade Allah golle sahabi de majo
mabo jondo bisimilla ma lay banda worɓe yalal ɓeɓe e wonɓe jaaɓeɓe e wonɓe cuutinkoɓeɓe e wonɓe duganaɓeɓe ɓe bonnani gaynaɓe boma yaɓe Umar Samba Abdoulaye ñalade Allah kahil say modi bara ndema e ja Hamadou Sabari cuɓele ɓe garwase Kuluma halata da wala ɗum dagire ñamatala je jamtoɓe ɓeɗa heɓe darde wasi kala sine ñala ñala soriya ɓe na lambara jo keddi ɓe nama ɗaykira kasen ɓayna dole mo wuri hakkude ma e Umar Samba Abdoulaye kame délégation ɓuuɗo hakkude ma e Umar Samba Abdoulaye dole mo wuri hani julma wuri tan ko fulɓe waɓe waɓe jom ñalade ɗo tuwaru mawɗi ɗi mbaɗa Umar Samba Abdoulaye yo kulago heɗo yo kulago nan ñalade Allah ko ɗo e hakkude ma e Abdourahmane Mamadou Sali Amadou ɗimo ɓe ɗum so salliɗoɗe jagor ɗo ko waga ina so tawi ɗo ene waɗane ɗo honɗu bambano walla ma bo waɗantaki biro tawaɗa yidame lamɗo jallo Abou Abdourahmane Mamadou Sali Amadou woodi wonnani bandiraɓe wonni biro Umar Samba Abdoulaye hakkude makko e Abou Abdourahmane Mamadou biro o neni ayi ko payi ten mettude tan so jontaɓe haalama tan on tawi ganduɗa hoorema cuttore so tawi ganduɗa hoorema sa haalama joom ñande ñalaɗen cuttore wayno Abdourahmane Amadou Mamadou Sali Amadou ɗum ɓen kom suudi sali ɗum jagor ko woni Abba Sambo tono Sambo jalla simile ma Umar Samba Abdoulaye e gise Hamidou Badji Allah haalanima gonga sidi gise nde wonon ko kalata ko ene weeli kadi ɓe kalataɓe ene weeli haalde kadi goto mumen fof wona ɓi inde ande ko ɓi inde ande ko ɓi ɓurtanu leegal soɓe jooɗi mbiɗa yewta ɓeɗo wonɓe yaalal e ɓeɗo wonɓe toroɓe ɓeɗo wonɓe jaaɓe cuutinkoɓe Allah waɗi tan koko haani ɗum duggeleɓe garde waseñaji e ñajamole en tan jogui faɗɗude jamde jamde Allah wala jogiralami nin wiya so gonga ari yaw fenade do tawateɓe ɗum ɗi leydi France ha gayno leydi Sénégal ha leydi Mauritanie ha leydi Mali hay goto min jiɗetani e wonde